le joni en natan toɓɓere meɗen ɗiɗo ɓeyde nde ɗum wonno ko mbiɗen immersion patriotique o nden andi ɗiɗi lewru meɗen mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi nde conseil de ministre tawama caggal conseil de ministre o wonno koɓe mburti ɓe kokki décret ɓe mbi soni sukaɓe ɗum wonno waɗoɓe suudu l'école hanto ɓuudu to sukaɓe ɗon ɗum won waɗoɓe bac ɓe soni ɓe keeɓi bac maɓɓe o fuu ɓe jahan ko ɓe mbi immersion patriotique o immersion patriotique o du wonno hoyde sukaɓe hadde fuu heeɓu bac ɓe ɓe jaa ɓe kawrodira ɗum ɓen ley lekkilaji ɓe jangguina ɗum ɓen noye wonno biriki leydi meɗen Burkina Faso ɓe jangguina ɗum ɓen no gurdam meɗen hani yarude ndelle joni dow nde yewtere wonno ko garteten ko ɗum wonno onon le ko mbawɗon jogitade e ley immersion patriotique o en jii hecciken ɗum wonno 11 lewru meɗen du en jii sukaɓe ko waɗata ujunnaje 12 wonno ko dilli ɓaadeji muɓɓen fuu jeeyi to mon fuu to nodda toon ɓe jeeɓi kawtoy toon ɗum wonno onon lekko jiiɗon e ley majju ayo hono ko mbiɗa joni ɗum ni immersion patriotique on warana wiide ni arande ka fo en ɓiɓɓe leydi e neɗɗo fuu dimaɗo e leydi ndi joguiɗo talkurume leydi ndi joguiɗo cardane leydi ndi fuu yo ɓi leydi ko wiyete patriote neɗɗo meɗen fuu ko yiɗi fuu ko yiɗi fuu o laato yo o citoyen o patriote leydi Burkina jon noon noyi gatten fa paamen ɗume wonno ɓingu managu ma ɗume wonno ɓingu leydaku donc do ɓingu leydaku dow ɗon wonno kamɓen ɗo ɓe adirte fa ɓe kolle moye wonno ɓi leydi en fuu ka en gari en pamriki en fuu en ɓiɓɓe leydi fay kamɓe tawete toon ɓen ɓe fuu e ɓiɓɓe leydi jon noon no woodi ɓe wana ɓiɓɓe leydi yiɓɓe leydi ma no woodi ɓe wana ɓiɓɓe leydi rewoɓe sariyaji leydi e maɓɓe ndelle ɓe cuɓaki wiide fadde yimɓe yoppede jiya vacances ji guere jiya naata e golleji goɗɗi fuu suka hannen kam wonno mawɗo jaago ɓe gadde ɓe fuu ɓe kawdire nokku gotu faa ɓe jangine no neɗɗo wawi worrude no neɗɗo wawi laatorade faa laato ɓi leydi caahiɗo jiɗɗo leydi muɗum kaɓanowo leydi muɗum jinganowo leydi muɗum e ley ɗon le ɗon no golleji kewɗi no gonton enen andi si en mbi en pilote hande gaɗe ɓiɓɓe leydi laatiɓe fuu sana tawe jomiramu en kollama ɗum wonno keenga noyi gorunoɗen keenga no leydi men woruno keenga tampiri ɗi on leydi meɗen tampuno keenga mawira meɗen mawira meɗen darde wonno darino keenga fa leydi meɗen dari mais hande no du eɗen tawda wakkati tiɗɗo ɗum laati sababude camɗele wakkati mo gonɗen o sana sukaɓe jokolɓe ummotoɓe kalane ɗum ɗon ɗum laati sababude hande leydi meɗen Burkina Faso ana tiiɗi jonde tiiɗallaji ana goodi e rafidenago ana woodi rafoji ana goodi ɗum laati sababu est ce que leydi meɗen wala jawdi na est ce que rafi woni en na est ce que en gollata na est ce que woɓɓe gonnon tampina en na ɗum fuu soni wana ɓe kalane wakkati mo gonɗen hande no toye gonɗen ɗum laati sababu majju de ɓe kollite gadi ndu noyi gatten seeɗen yiɗi jaamo meɗen wooɗa seeɗen yiɗi jaaki meɗen wooɗa seeɗen yiɗi leydi meɗen wooɗa seeɗen yiɗi duniya fuu wiya Burkina ɓuuri welde noyi gatte golle ɗi wonnoɗe ko handen gollude ndelle toɓɓe tati ɗe ɗe miijammi wonno ko ɓurata haalede e ley ɗum wonno tawede maɓɓe toon jonnon e ley wakkati ɗin fa tawe kolle ɗen salla moye wonno ɓi leydi hannen kay eɗen andi no woodi ko neɗɗo fuu gollatɗo wiya hannen ke salla kan wonno ɓi leydi laati jiɗɗo leydi muɗum no woodi golleji goɗɗi kollirteɗi dago hannen ko wiyete ɗum wonno façon meebo e ɗum fuu so goɗɗo yeehi waɗoy tan no wawi wiyede o yo ɓi leydi jiɗɗo leydi muɗum fa leydi muɗum ñiɓe no woodi golleji goɗɗi ko wana ɗum noon ko neɗɗo gollata ko wiye kamdu yo ɓi leydi en jii fay le message ɗum wonno hoorji leydi meɗen mo waɗani ɓe e dow tindinde ɓe e dow huynude ɓe e dow hollude ɓe tan hannen hande ɗo ɓe gonɗon kamɓe gonno mawɓe jango waajibi ɓe daro faa ɓe andita ko leydi ndi wonno kengan waajibi ɓe daro faa ɓe andita ko leydi ndi woni hannen waajibi ɓe daro faa ɓe andita ɗumi noon ɓe mbawi wadde kamɓe du fa leydi ndi laato leydi jango ndelle ɗum wonno koɓe mbawi hollede le lewru sabu alqadara lewru nande ko wonno koɓe kawdirte ɗon e jonnon ko mbawɗen wiide e majju ko mbawɗen jogitade e majju tan nafoore yo hunde noon so gonga Allah e ko wooɗi sanne sanne e leydi meɗen fay so darɗen hakkude meɗen itten immersion patriotique o feyi so wana joni no leydi ndi woodi hannde neɗɗo meɗen fuu tawa le galluji mawɗe so ni tawama ndungu naati vacance waɗi fuu yaran ɓiɓɓe muɗum le guure ɗum jaritaɓe hayɓa ɓe taɓe jeggita ko wonno keenga nawana mbaylito hakkilloji ɓe mbaylita hakkilloji maɓɓe faa ɓe paama to ɓe goni joni ɗo ko so ni tawama neɗɗo maɓɓe fuu ne heɓana ñaama subaka ko haaja ñaama midi ko haaja ñaama jemma ko haaja fuu so yehi guure tomo tawa wana noon guure to guure ɓendu yo ɓiɓɓe leydi no ndelle waɗan dalilu du fa tawede ɓe mbawi heddodade kamɓe e ɓiɓɓe leydi meɗen
tawaɓe fa sengo ngo toon kamɓe hawdiraɓe joni ujunaji 12 ɓe mbiɗa ɓen jogo maɓɓe annodirano ɓe garan ɓe jooɗoto annodiran ɓe nafodiran ɓe ballodiran jango du saabu de kawdiral maɓɓe ngal wono laatingal sababu de ɓe fuu ɓe annodira fa ɓe nafodi jango inchallah. ayo woɗi de jonin ley lewru suɓandu o wakkati lewru uttu so en daaride fuu leydi meɗen Burkina Faso ɗo so gonga Allah en kedoraki nokkuji sanne kan ndemri no woodi sabde en mbutoto waduguma booba tan o hadde Burkina fuu wiya no wonni toon gure demoje en oɗon andi du wakkati joni wonno wakkatu ndemri ndelle sara en woɓɓe ka suka muɓɓen wonno walloɓe no wotta fe woɓɓe taye to ngala sembe ndema kasi o suka muɓɓen wonno ko ndemananno ɗum en de ɓe sukaɓe ittama joni gaddam kawdurama wadu ɗo jooɗoke wo ɗum le ɗum wala saɗɗe settekel. non wajibi hunde fuu ko wiya wayltite seeɗa fuu wodan ko sotti e nokku muɗum jon noon miɗo yiya wiide wakkati fuu guisore waylata leydi kam waylata guisore wakkati mo gonɗen hannde noon sana jokkire noon wakkati on ɗum ɗon watta e ley jande maɓɓe so ni ɗum wattama e jande maɓɓe fof latto ko tilay wayni hono joni so ni wiyama par ce que a mati ɗum wiyakara ɗum tilay wo ɗum tilay ka sabu kaɓe jaha université men ga tilay ɓe keɓa talko ayo ndelle joni wana ni hono neɗɗo puɗɗuɗo jande fa ndungu naata de wiya min kam hoosam rema matta examen ɗum wonno hadde ko jangoɗon ɗo fo jande ka fay ɓe wawa teddema newde hoore maɗa mais talkuru hollorki a wawi ngel ka a heɓata ɗum donc kamɓe ɓen ɗum ɗon watta le jande maɓɓe donc so ɗum watta le jande maɓɓe fo sottinan ko wowno wadde ɗum donc so ni wona kamɓe o saraɓen o jonka yimɓe fof jokkira ɗum noon jonka ko ñagoten e Allah tan tawede kamɓe yaade fof ɓe laato yimɓe lobbuɓe par ce que nokku fof to jama hawtude nafoore wodan warduɓe kamɓen ka anniyaji bonɗi wodan kamɓen ka wona ko gaddiran wona ɗum jokkata kamɓen ka nani wiyama tilay garanta fa keɓa talkuru wiyama ke nduki amen ko mbiya ɗon université mais tawe mon fuu yo anniya lobbo wonno ko wardi e tawe du kamɓe hawdiɓe ɓen du ɓe keeɓi haqqilloji e muñal ɓe keeɓi daliliji no ɓe jogoro sukaɓe par ce que mon fuu to wonno wonko anduno de waddama to anda mon fuu to wonno wonko wowno de waddama ko wowa sabu de fay subaka min darono vidéo mina mbiya ɗon no ñamduji ɗin wona ñamduji belɗi dey minan waɗɗumde ke nokkuji ɗo lotete ɗon du ewa non ɗum ɗon fuu wonno ko kollete ɗum fa pamuke wonko ɓiɓɓe leydi men yoga muuri mika de todi vidéo ƴuuri sabu ɓe jatta toon e téléfilm min kam mi heɓiɗi ɗi fuu a famina ndelle a tawan jomum ko wowno le ɓaade muɗum ɗum sikkatanake Burkina fu ni worri ɗiɗo woɗi sanne no wawi tawede Allah wan tawe kon tawe ñeguere wotere on toon ɓe jiyam ɓe darake bodno joguiɗo ñeguere kantalle chambre muɗum so a yeehi toon fo a famake ɓiɓɓe leydi men yo ko kamɓe koye sappo kawtata ñeguere wotere ma sappo kawtata suudu woturu mais an tan e salon maɗa e chambre maɗa aɗa won toon probléme fo a walla mais sono a wattama toon fou andu a famake ɓiɓɓe leydi men yoga no woodi tampuɓe min kay miɗe yardi e majjum miɗe miija du wonko ɗum hokkata woɓɓe haqqilloji fa kamɓen du garta kamɓen du e ley leydi seeɗa par ce que goɗɗo ka sikkatano kankay ko woni to muɗuɓen tun ɗum tan wona to yimɓe fou alors que wona noon wonno worri ɓe dukan so gonga Allah ɓe mbiyanke miɗen keewi ga min fulle suudu woturu mi yiɗum woodi minen miɗum mbowno wadde ɗum ko wiyete camp vacance si a naari fo a tawan yimɓe ko watta ujunaji kawdirte le cuuɗi l'école a faami a tawan ko jomiraɓe mbowno ñamde guure mumen ɗum gana ɗon sawde toon kay demmawɗo maɗa kam defata ne wawi ndefu garon le camp vacance onon defan koye moɗon defo ñebbe fay ɓenday noon ñamirton mais ɗum fof a kolle ɗon tan no woodi ɓiɓɓe leydi meɗen tawaɓe ley majjum donc soni wona ɓendu ko gonɗon ko laati ɗon fuu oɗon kakkilan ɗum e inchallah ndelle ɗen mbawi wiide ni oɗum jangguinde e oɗum jande kan jande mawde du ko won ɗon jande duniya jaati won ɗon par ce que wona jande ke ɓikki noon par ce que jon ka ɓe gartana wonko ɓe kollete ko wona ko ɓe jangi e dow l'école maɓɓe toon wonɓe ɓe jiyata ko wona ɓe ɓe jiyano e dow l'école maɓɓe toon donc yo jande mawde yo jande du holloɗe ɓiɓɓe leydi meɗen hannden wakkati mo laawol wakkati mo wonnayi laawol leydi meɗen adi laawol leydi meɗen adi ngol ngol seedi e laabi tawnoɗe ɗo no mamira meɗen ɗo no babira meɗen donc noyi gatten fatayde ngol laatake laawol lobbol noyi gatta fatay en fof en ballodir dow laawol ngol noyi ɗum gatten fata e laamiɓe leydi meɗen kamɓe du e balli ɗumɓen saabu de no laatori ka fuu saɗɗa ka no woodi ka no laatori du fuu miijo noyi watta fa leydi ndi wooɗa ɗum wonno ko wonle koye maɓɓe donc so miijo noota fa leydi ndi wooɗa miijo noota fa tawe enen dabande koye meɗen miijo noyi watta fa tawede dey neɗɗo fuu wawa warde ga rondo jawdi meɗen
dillida yaade leydi mum yiya golna ɓiɓɓe leydi mum yoppa ɓiɓɓe leydi meɗen miɗe miija ɗum ka yo hunde noon so gonga Allah ni ko han darnede joni noon kamɓe ardi ɓen sana ɓe kolla yeru lobbu ɗum wonno ko wiyete exemple soni an ardi himɓe fuu sana kolla yeru lobbu par ce que so an ardi himɓe jonin aɗa wiya minen ɓiɓɓe amin gaɗe ni gatte ni ka min yi ɓiɓɓe ma ngala le to watte ton fuu ndelle minen ɗo hakkiloji amin nangatake ɗum gonga de donc kamɓe ardiɓe jogiiɓe doole majjum ɓen ɓe mballa tawede ɓiɓɓe maɓɓe fule toon tawa fay so laati wawa hollede jomum haɓɓa e anniya muɗum tan ngam min ardi min woodi sembe wiya ɓiɓɓe leydi fuu jeeyi toon min kay mi yoppa ɓiyan ko noon ka fof mbiɗa heɓande talkuru sam so talkuru yaaduɗo université tan kay miɗa wawi noddude joni ardiɗo on wiya bon miya ɓiyam tawa kano ɗon leyɗe yaano joni noon waɗan ɗum noon no talkuru fayi yanade université jomum no wawi wadde ɗum mais so ni kamɓe yaraɓe tawa toon so e paamoy ɗum fuu mettanɓe miɗe miijale hono kanko hoorje leydi men en capitaine Ibrahima Traoré wakkati fuu mo warta do haala e ɗin ɗon sana ponde ɓiɓɓe leydi meɗen en mbawa fotugol sogo mbiyen koko ñamumi ɗum ñamata to jaami ɗum jata ɗum ko Allah kam golliri noon ɗum kay kanko tan wawi wiide ke o fonna ɓiɓɓe leydi laamotoɗo fa wiya fonna ɓiɓɓe leydi fo wala joni noon kam ne wawi tawede fonda hoore muɗum kam on e ɓiɓɓe leydi muɗum fonda hoore ɓiɓɓe leydi wonno noyi tawatta yeggita ɗum wonno wonɓe fa ley ɓen tawede hokka dajja tan ɗum wonno wonɓe dow ɓen nden ɗum ɗo min miija ni e noddanu maɓɓe kamɓe hoore ɓen ƴuuɗo hooreji leydi fa wadde kamɓe hawjiɓe gollal ngal ɓe fuu ɓe kakkilata ɗum sanne sanne fati ɓiɓɓe himɓe ɓe ngala bawɗe sanne ɓiɓɓum en tan jiye toon tawe jogiiɓe bawɗe ɓen ɓiɓɓum en kamɓen ka no goni leyɗe no goni nokkuji goɗɗe kamɓen ka no golla ko kaaja ɗe kamɓe ngara keɓa ɗon no talkiɗi jardo no université Nafoore ayi woɗi fofo maɗa fa hannden nde ɗum wonno ko jogiɗo fa jottino Sara en ɓe sabde ɗen jeeya Sara en woɓɓe no woodi ɓe ɗum metti no woodi ɓe jayraki ɗum pe amma wo doole e tilayni yaren skoreji muɓɓen toon ɗum won ko jogiɗon fa mbi on ɓe Saraɓe non miɗo miija min ka en tant que Sara par ce que min miɗo wawi haalde dow inde Sara min mi Sara soni warti e min hakkillo am fuu mi salatako ɗum ɗo kalten joni ɗo yoga e ɗumanin e sukaɓe am fuu gonana fa gure a faami ɗum waɗi ko jarumi e toon fa heɓa tawede taɓe jeggita to min ƴuuri ɗum waɗi ko jarumi toon fa heɓe jiya ɓe paama tawat fa joni noon no himɓe gori toon taɓe jeggita e tawat fa joni ɓe mbuuram gurdam gonɗam hitande fof so lekko ɗuddama ɓe jiyam toon donc warano wiide tan ele ɗowde joni gaɗa warti talkuru tisudu fuu Sara ne hani yardade do ono ɓiw koɓe kaani wadde dey ɓe mballita sukaɓen so jeeyi toon fati naato e golleji bonɗi sabu de so yimɓe kawti ujunaji fuu woɓɓe garan toon fay conna ko boni woɓɓe garan toon gartan kamɓe ka jara ko boni ndelle kamɓe Saraɓen so nuwana ɓe tinnina sukaɓen haya koye ko jaaɗo fa pilon toon tinne tawi ɗum woni ko piloto ɗon lewru woturu ni koye nani wiyen soni yonkina juuti so tawama jamumu tan joni hamtata fa nan noon a yiyayi no fewi garanda tappa domre maɗa mbiya minen wonno artiɓe comme in ɗoyte no on mbiyaton promotion nani wiyana minen wonno promotion arandeji émission patriotique ɗum waran jomunaɓe garanda mantoro ɗum mais hannde tawan jomum no yiyake ɗum gonga yo min tilsina tan laamiɓe kay ɗi tan gori non wona noon worri ko darte e majjum fuu wala so ni wana do ko nafata leydi meɗen na ciiɗi famde yimɓe fuu mbawa so gonga Allah ni jokkirde ɗum faamu mbawa tawdede faama joni noon so min lamdiɗa ni min kam miɗo wondi e majjum woɗi du miɗe tilsin miɗe tinnina du tawede Sara fuu yardode du ono ɓiwum de tinnina ɓiwum du so yeeyi fuu tinno kam ɗon du filo ko nafata ɓiɓɓe leydi meɗen sabude kandu laatoy to laamiɗo jango laatoy to ardiɗo jango de muuye yimɓe cokka ɗon no hakkillo muɗum Nafoore hakkillo dulle yimɓe fuu mbawa tawde ɗo yimɓe fawa jokkude ɗum joni noon mon fuu no yiɗi so kam ardina daba fuu yimɓe jokkanan ɗon dabare muɗum ɗum waɗi ko mbawmi wiide ayi waɗi fofo maɗa min jetti sanne ndelle ɗo wonno ko yewtere meɗen hannde nde haɗata suudu baba fuu fofo moɗon min jetti on onon fuu daroɓe kibaruji amen onon fuu sendoɓe kibaruji amen ɗen jetti on miɗen andani on Allah bawɗo hokku en wakkati goɗɗo ley suudu meɗen façon kibaru ton